weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to babaɓe to juude jeeri juude waalo to juude jaaɓi to hayre gollera hayre law to hayre mbara to kasga ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno hamme Bousso to seeno Boussoɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie min kaale jaltugol aduna biyetenoɗo Ahmed Wul Mohamed Salah ko gonnoɗo jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu ko e saaha laamu Mouhtara Wul Dadda ko kanko kadi woni bammum ministre du pétrole leydi Mauritanie e oɗo saaha joni to leydi Sénégal fitinaji teskama e ruuma jarribo puɗɗiɗo e oɗo saaha joni taw ko ruuma jarribo sumgoji local baɗoji ñande nogas tati lewru janvier to leydi Mali catala CEDEAO e catala bitegal limoa kala ɓe jooɗima batu mabɓe aleta hande o to Accra lamorgo leydi Ghana tawa ɓe jooɗini ɗum ko leydi Mali to leydi Guinée Conakry fuɗɗima e oɗo saaha joni ñakko kurkaji yaroɓe duuɓi 12 ha duuɓi 17 foof gam yidde haɓade e mboroso to leydi Burkina Faso jouruji nayyi tawa ko e wondude e kocco mabɓe équipe mabɓe national fuɗɓe kay fettude fof koyguel fuɗɗotoɓe match mumen ñalawma hande o tawama ko tawama ko fiɗaɓe coronavirus to leydi Nigéria ko fodde temedde ɗiɗo neɗɗo tawa foof ko jamboɗeɓe kañumen mbasi pittali mumen ñande alarba el kamisa ɓennuɗo e janggu seɓɓitiɓe walla wat boniɓe mbaɗe mabɓe e nder état biteɗo Zafra to leydi Tchad hollirama tigui landa lunda wiyete kale transformateur ɓe juɓɓini moɓodiral mabɓe molantegal Allah to stade Mahamadou Oyan e nder lamorgo leydi ndi to leydi Éthiopie ko drona wici toon bomba mum e nder camp doga moltoyo ko famdi kala yimɓe 50 mbasi hen pittali mumen habaruji men jolam jaɓiri ma jaa ha to leydi Chine to leydi Pérou bisimilla mone ketti hotodirte joni jañoɗen ɓatake jamma ɓatake erango fedde almudagu fedde falde Matam fedde ndide dendagal almuɓe e seremɓe région mo Matam ko fedde wiyetede fédération almuɓe Fouta fedde tafande guila hitande ujunnaji ɗiɗi guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi woni guila 2004 tawa fedde nde tafa ko hakkude ndulumaji Demɓe e ndulumaji Funeɓe tafi fedde nde ko sagataɓe almuɓe yiɗɓe moƴƴere yiɗɓe peewala yiɗɓe almudagala daraniɓe islam daraniɓe tijaniyankagal ko kañumen de ɓulni ngoɗo miijo ɓe tafi ndeɗo fedde ɓe indi ɗum fedde almudagala fandare fedde ɗe noon ko yidde rendinde dendagal seremɓe e dendagal almuɓe kala almuɓe Fouta kala no ndidorino kamɓe kala ɓe jogo jaɓɓal gotal ɓe jogo fandare wotere fano ɓamtiri islam e nder reedu Fouta fedde rendinde almudagal ko guila hoore fonde ha to Bonji jeeri noon e waalo fedde nde ko joguinde récépissé mumen woni waɗande rekkoni guila 2011 fedde hettinade ko kañum noddi dendagal julɓe dendagal seremɓe e dendagal almudagal e batu mabɓe nguɓe ɗamini joɗade ñande 13 lewru siilo woni lewru janvier hitande ujunnaji ɗi e nogas ɗiɗi to ndulumaji Demɓe woni muju batu ngu noon ko wadde cimtola golle mabɓe tuggi 2004 nde fedde nde tafa faade oɗo saaha joni e nder jonde he kadi e nder ordre de jour mabɓe ene jeeya hen kadi subtade gardotoɗo fedde nde gardotoɗo diine o e nder nden falde gardotoɗo almudagal e nder nden falde tawa kala ker foti ko laamoguji ɗi haaldude e almudagal yiɗe haaldude e seremɓe ko kañuma woni poɗɗo toɗɗe kañum haaldete kamɓe kadi kala nde ɓe cohli haaldude laamu tawa on cuɓaɗo ko kañum tigui wonata poɗɗo haaldude e laamu
no pular heewide ni ko ala hoore yahata kono kadi ko waɗi koye sappo ɓuuri bonde ko ɗum waɗi noon maɓe tafonani hen on moɓe kooli taw ko kañum wonata kaldiɗo kala kone haal yetto laamu ko kañum foti haaldede batu nguubine waɗa koto ndulumaji dembe ko ɗon kadi fedde nde tafano ko ɗon woni siége fedde nde fodde 45 wuuro noon ko kañumen ndendi nden fedde nde noon eɓen jetta eɓe jarna dendagal ardiɓe e dendagal tambiɓe fedde nde kala ha tengti e hoorejo mayre biyeteɗo ceerno hachima an mo guijilono kala jiɗɗo noon hedde ko ɓuuri ɗo labde noddata ko ɗiɗo numéro uji nodda ceerno hachim an hoorejo fedde nde ko 77 502 42 78 walla nodda ceerno cheikh demma numéro makko 77 119 89 47 walla nodda ceerno amadou keɓe numéro mum 77 557 74 06 almudagal kala seeraɓe kala julɓe kala enen bisma nde garata e keewalla gara e peewalla ñande 13 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi tondulumaji dembe maître adama balde ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître adama balde ko gendiyanke jiɗɗo dental jiɗɗo kawral pulago maître adama balde ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement maître adama balde ko docteur hakkillaji maître adama balde ne safara rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol maître adama balde ko pirowo koyɗi bawɗo longal moƴƴuɗo ƴewgal maître adama balde ne wiya yimɓe yo tinno yo dutto e fina tawa mumen nanto ha tiiɗa e ganni mumen maître adama balde ene wiya neɗɗo kala kene waɗa yo yurno kala ko neɗɗo ne waɗa yo yurno ƴeewa sono fewi naata so tawi moƴƴani woppa maître adama balde ene wiya ñawdade ɓuuri safrade maître adama balde ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji mumen uddi ronkuɓe hebde kayitaji jokkodire maître adama balde joni haaju ma humto hano hannirta ni maître adama balde dendagal caɗele dendagal rafiji neɗɗo wawi wondude ha tengti noon to banggue hakkille noon woni tigui ñawde to banggue hakkille nde wonno neɗɗo so hakkille sellani ala foof ko wawi ñawdade goɗɗum ha sella ko ɗum saabi maître adama balde o safrata ko hakkillaji yimɓe ha hakkillaji cella ha ɓerɗe ndeeƴa nde o fuɗɗo safrude ko heddi ko kala maître adama balde caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du sénégal e oɗo saaha joni omo tawe to Mbacké to leegal bitegal Mbacké Dembo waɗɗani daral baali so tawi ari ha yettima ɗon a waɗi 33 976 12 00 ko nifuji bureau ji makko walla mbaɗa 77 351 77 23 aɗa wawi kadi wadde 77 454 27 09 walla mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi tati jeeɗiɗi jeetati tati ko numéro uji makko WhatsApp ko numéro uji makko portable ma hemmo hano hannirta ni maître adama balde so tawi kadi a yeehi to hello makko YouTube a waɗi maître adama balde jinganen fuladu ma yi toon nata ɓosoje golle payidunɗe no fewi ɗe o gollata maître adama balde ko laaɓɗo reedu malaɗo wone laaɓaɗo golle mum joguiɗo seedantagal mum ha timmi maître adama balde ene wiya en mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo jeenaya lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba kabaruji men e ɗemgal pulaar kikiɗe hande o kene wona joni 40 minutes fuɗɗima kuberi d'Afrique e nder leydi Cameroun
match gadano onon ko leydi Cameroun kanyum fotti e leydi Burkina Faso leydi Burkina non e odo saha mo kaleten taw koy premier mi-temps be jarata leydi Burkina Faso luggibe en bi a 0 ha joni kabruji men demgal pular to leydi Mauritanie pudordena Ahmed Wul Mohamed Saleh ko mennodo wonde jagorgala kalfinado gede ndar leydi e jaccina gollamu e ndar leydi Mauritanie e saha lamu Mukhtar Wul Dadda kanyum wonno Mukhtar Wul Dadda wonno horejo leydi ndi gadano e odo sakanko non ko kanko tigi yalti aduna o yalti aduna non ko aseta hankido e ndara nakchota omo jiya kadi e mawbe landa kanko jaltude aduna e mawbe landa e wiite ka PMP woni tigi parti du peuple mauritanien ko burnomo jeeno kadi e burbe wonde influent e ndara lamu o yalti aduna non ko yalti aduna ko duubi capande jeenayi ko kanko woni bamuma ministre du pétrole leydi Mauritanie et de l'énergie e odo saha joni biteedo Abdallah Salem Wul Mohamed Salah eden biye tan yo Allah yurmo ya fomo harnamo aljanna kanko e dendangal maybe julbe kala ha joni ko leydi Mauritanie keddodena Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinado ko fate kellal aden kanko e gollidibe makko be koliri tigi wonde aseta hanki o jetati lewru silo hitande ujunnaaji didi e nogas e go ko ujunnaaji joyi e temedere nogas e go neddo kolkisa e nder waktuji nogas nay cakkitiɗi hena ujunere capanɗe jeenayo e jeegomo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe cellano ɓe noon capanɗe joyi e goho kepti afiya mumen paati galleji mumen yimɓe nayo kawrela dialo on paami tigi mborosa coronavirus ene ƴelliti no feewi e nder leydi he laamu ngu noon ene darino doole mum ponno ngam handade e falade oɗo rafi ko ɗum saabi e oɗo saha joni ɓe dokki yamirode dendagal nokkuji taw ko saluji mariage uji e to cérémonie ji mbatte kala nde uddete ɓe kadi pottiɗe mawde no feewi e oɗo saha kadi eɓena tafi seteji e nder wuuro ngo ene jirlo e nder naccude yoga e guure mawde kala rokkirde cuumorde kala moɓe potti eɓe dokka ɗumen cuumorde ɗum noon en mbiya tan yimɓe yo tinno e kala saha yo cuumo ha tengti noon e natoɓe e nder jumaji natoɓe e nder transport uji e jeehe e nokkuji to yimɓe potti kala ha e nder bureau ji yimɓe tinno yo tinno cuumorde mumen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ONG goto biyete on taw ko ONG de défense des droits de l'homme dariɗo haqqe innam ade biteɗo FONADH won waɗino jillu mum ardiɓe oɗon ONG ɓe mbaɗino jillu mabɓe noon to kasoji Rosso noon nawnoɓe toon kay ko juuroyade e yurnoyade gurdam ɓeɗon sagataɓe ngawlenaɓe e yimɓe witeɓe activiste e militant ji tawa kadi ko kadi arnoɓe wallide ngawlenaɓe e saha gonno tigui e kaya mbeya ko fate keptugol leyɗele mumen nangaɓe oɗo saha joni ene ndumba e nder kasoji de Rosso kamɓe noon ɓe koliri tigui kamɓe ONG o ɓe koliri noɓe tawiri ɓe nder sokaɓe e nder kasoji Rosso ni ko gurdam mustam no fewi ko gurdam mustam no fewi ɓe guuri toon ɓe kolliri tigui condition ngaji musdi no fewi condition ngaji inni men oɗon tigui ɓe tawri toon woni tigui to innam ade fotani waɗede ɓe kolliri noon laaɓala ala toon hay cetta kuntala ardi ka ɗon ardi oɗon ONG noon ko biyeteɗo Mamadou Sarr noon o erima dendagal Mauritanaɓe e dendagal ɓe gona Mauritanaɓe kala darniɓe haqqe innama adeji nde dar toon doole mumen ponno ha gueɗe kamtorinde baɗi ni natta waɗede e nder leyɗele ha tengti nder leydi Mauritanie hono biteɗo Mohamed Kouri Diallo kañum woni président association de la défense des détenus des prisons e wondude e Bala Touré kañum woni président sursaut populaire démocratique woni SPD wondude e madame Camara Salimata Sy on ko hoorejo AMPEF wondude e madame Sidia Aïdara konko hoorejo fedde rewɓe taw ko jangguinoɓe wondude Mohamed Wul Mahmoud on jeeya koye ONG HMRAR wondude e yimɓe gollal e membre délégation ngaji kewɗi kamɓe nentiɓe mbaddi oɗon conférence ɓe kolir tigui wonde oɗo saaha joni noɓe tawri ɓen sokaɓe nder ɗiɗon kasoji ɗi Rosso ko gurdam musɗam ɓe guuri toon ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mem to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate kellal aade mo leydi Sénégal e gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewade kala subaka so huccide ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mborosa coronavirus o yarata e nder leydi he ɓe koliri noon aleta hande o wonde nder waktuji no gasenayi cakkitiɗi ɗi ko ujunnaji ɗiɗi temedde joyi sappo e jeeɗiɗo neɗɗo kolkisa e nder holkiso he noon temedde jeegomo capanɗe jeegomo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus hen capantato e ɗiɗo ko contact suivi woni jokkodirnoɓe wonduɓe rafi o tatta ko cas importé woni ittuɓe ɗum caggal leydi
temedde heddiɓe ɓe kala woni temedde jeegom capantati e goho heddiɓe ko contact suivi woni hay goto no ko ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellano ɓe temedere capanɗe jeenayo en jeeɗiɗo kefti cellal men hano hannirta ni paati galleji men nayono tampisane ma ballite to banggue fofango ɗiɗo kawre ladiala leydi sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayi o neɗɗo fiɗaɓe hen capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ujunere e hen capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere e temedde jeetati capanɗe jeetati ɗiɗo kefti cellal men ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayo ko ɗum woni ko hawle ladiala ñalawma hande o noon ko hedde juuɗe safroɓe wonduɓe coronavirus ɗe jettima ujunnaje tati e temedde joyyi e yimɓe jeenayo ɓe kolliri kadi tugui ko ñakku ngo naati nder leydi sénégal faade oɗo saaha joni ko winditi e doggol fuɗɗiɓe ƴettude ñakkoji mon ɓe jettima million e temedde capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere fawi temedde jeetati e capanɗe jeenayo e jeetato neɗɗo ha joni ko leydi sénégal poddoɗen keddoɗen aset hanki o rewɓe jeeyaɓe e rewɓe leegal médina tawi ko rewɓe jeeyaɓe landa benna bokku yakar ɓe juɓɓinino meeting mabɓe ko adi meeting on e gasa noon hollirama tigui taw ɗum waɗi fitinaji no fewi caggal kay ko sagataɓe joguitiɓe e wiide maître El Hadji Diouf kañumen tigui mbawi yande mabɓe ɓe ne jogui labɓe ne jogui jaseje o holliri noon yoga e rewɓe wannoɓe meeting men gañima hen Cheikh Ahmed Tidiane Ba ko kañuma woni candidat landa benna bokku yakar to maire legal Médina o waɗi noon erago ko adi joni kadi ha joni omo waɗa erago faade dendagal yimɓe landa ka kala benna bokku yakar to mbawi wonde kala yo tinno yo calo ko wiyete provocation kala hay sinno neɗɗo provoquiɓe yooɓe calo haɓede saabu o holliri yimɓe hewɓe oɗo saaha joni jiiɗi tigui yo sumgoji ɗi ruma jarribo yo waɗ fitinaji beele ɗum noon e kerƴina on ruma jarriba ɗum noon oɓe poti salade o waɗi erago noon faade dadiɓe faade laamu leydi sénégal nde darata ƴettata dadiɓe mum kay ha timma e kala saaha meeting ngaji nde wawa tigui darade rende kay ko adi kila ɓuuri sefre yande e woyndu ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar e on fanno ha joni to gueƴawaji noon hollirama tigui ko yimɓe Alioune Sall kañumen pelɓodiri toon e yimɓe biteɗo Ahmed Aidara noon ko kañum ardi kaɗo landa walla cetal bitegal yewni askani ɓe juɓɓini kañumen juɓɓino meeting mabɓe toon e saaha nde ɓe juɓɓini meeting mabɓe noon hollirama tigui ko yimɓe benna bokku yakar kañumen kadi mbaɗi yimɓe mabɓe jonngu hollirama noon ko yimɓe Alioune Sall ko kañumen tigui kañumen Alioune Sall kañum woni maire sortant leegal ngal ko yimɓe makko kay kañumen idi yande e yimɓe witeɓe yewni askani hono ɓe yimɓe Ahmed Aidara teskama noon e oɗo saaha joni ko joni ruma o fuɗɗi kono e ɗum waɗi fitinaji no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar e ndin mbaadi ha joni keddoɗen to stade municipal Parcelles Assainies ko toon noon ko Abdoulaye Diouf Sarr taw kadi ko candidat benna bokko yakar gemminiɗo mairie mo Dakar kañuma en tigui mbaɗi toon meeting mumen hollirama noon e saaha meeting o waɗi dille mawɗo no fewi tawa dille noon ko hakkude mabɓe kamɓe witeɓe les leaders politique taw ko benna bokko yakar hollirama kamɓe ardiɓe les leaders eɓe garde corps ji mabɓe ko garde corps tigui mbaɗi tigui kutori nolondolagu beele kay ɓen ardiɓe ɗumen ene mbawa yettade to tribune officiel to waɗi dille mawɗo no fewi waɗi ƴiñidal e kareli ha hewɓe taw ko jeeyaɓe landaka kolliri tigui gueddino meeting o mbawi yaade tawtoraka tigui meeting o ha joni koye on fannu keddoɗen to Ziguinchor noon ko caravane uji ɗiɗi taw ko landaji ɗiɗi lunda kañumen potti toon noon woni ko wiyete télescopage mabɓe noon waɗani fitina kadi ina yooɗi no fewi ɗina landaji potti toon noon ko landa taw ko yimɓe Ousmane Sonko woni Pastef kamɓe tigui potti toon e yimɓe biteɗo Toussaint Manga caggal nde ɓe potti noon hollirama tigui caggal nde ɓe potti noon e nder Ziguinchor ɓe mbawi tigui kamɓe ardiɓe landaji ɗiɗi nde otoji mabɓe gaari ha cawnidiri otoji ɗi daari ɓe dokkodiri juuɗe taw mone mabɓe kala ne heddi nder oto mum Ousmane kanko biteɗo Toussaint Mayga noon waɗi erago faade dendagal yimɓe mum kala yo tinno yo gotana Ousmane Sonko ko noonne kadi Ousmane Sonko kañum waɗi haalande mum erade yimɓe mum kala yo gotan oɗon biteɗo Toussaint Mayga hollide tan wonde kamɓe kala fandara mabɓe ko wotere kamɓe kala kadi ɓe jogui ko adversaire goto woni Macky Sall ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to Ziguinchor koto Mbacké paadena to Mbacké noon ɗeɗo balɗe kala ko chef de religieux goto woni goto e ceernaɓe jeeyaɓe Mbacké kañum tigui
felluno toon sagata gorko goto ko nanode soyde non omo yiile o yitama e oɗo saaha joni mo tawi juuɗe dadiɓe e mbadi garde à vue hollirama to commissariat urbain mo Mbacké hollirama noon ko ñande alkamisa ɓennuɗo kanko ceernajo taw kadi ko dowluɗe nder wuuro caggal kayde o dugdanno e mécanicien goto ha duko mabɓe Wuli Diaw ko ɗon sagata gorko goto ari kay gam yidde ñippude seeɗani hakkude mabɓe yidde sendude lombi hakkude mabɓe ene sernaɓe ko ɗon tigui on nanni junggo e jiifa o yaltini pistole makko o ayni fiyande o felli noon ceernannoɗo fetel kural ngal fiɗi ɗum e junggo on ko ɗon e ɗon nawa tigui to hôpital Matlaboul Fawzeyni mo Touba kanko noon ko ɗon naati e soyde oɗo saaha joni o teɓama mo tawe juuɗe dadiɓe gendarmerie kadi hefti fetel o ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar aseta hanki jeetati lewru siira hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas go Macky Sall horejo leydi ndi ummima Dakar o yaɓini to Accra lamorgo leydi Ghana nawimo toon noon ko tawtoriyede batuji ɗiɗi hono batu catala bitegal CEDEAO catala bitegal Limoua ɗina batuji foof noon joɗoto ko ñalawma hande o tawa kadi ala koɓe kalata so wona kay ko fati e gonka leydi Mali e oɗo saaha joni ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar senumima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen dadiɓe ardiɓe transition ɓe leydi Mali caggal kayde ɓe kollirno wonde kay yidde mabɓe ko heddade laamu ɗo e duuɓi joyyi paaɗi tawa kadi koɓe gardi laamu ngu kala ha ñande goo lewru janvier ɗum limitaki hen fuɗɗoto ko 2 janvier ha ɗo e duuɓi joyyi ko ɗum woni koɓe jinno kay ɓeydenede transition caggal noon yimɓe hewɓe guila kay ɓeɗon wiyeteɓe CEDEAO ha e yoga e landaji tawateɓe nder leydi he kollir tigui jadani hen hollirama e oɗo saaha joni ɓe mbawi kadi yaltinde calendrier kesso ona calendrier kesso noon ɓe tafi kanko horejo leydi ndi hono colonel Azimi Koita o wawi nelde ministre uji ɗiɗi yo jaa jindoroya kay enana akko fo horejo leydi Ghana taw kadi ko kañum ardi CEDEAO taw nayri ɓattake noon ko fati e onon calendrier kesso ɓe ɓayinani noon calendrier o data ko fati hen hollirama noon koye nder jonde hande ɗamini tigui ma ona dada walla calendrier kesso o ma ɓayine ha joni ko leydi Mali keddoɗen ardiɓe leyɗele taw ko renduɓe fedde CEDEAO ɓe jooɗima aleda hande o batu mabɓe to Accra lamorgo leydi Ghana sababu batu ngu ɗon ko ƴewde gonka e alhaali leydi Mali e oɗo saaha joni hollirama noon caggal kayde ɓen namdi tigui transition ɓe ɓeydete duuɓi joyyi e oɗo saaha joni noon kamɓe catala CEDEAO ɓe kollir tigui koɓe jadani hen ɓe kollirino kadi koɓe rokkunoɓe délai so on délai timmi so tawi laamu transition ngu hollirano tigui wonde koko yuɓɓinta sumoji mum e lewru février dara toon koɓe ɓeydoɓe sanction ngaji mabɓe e nder ndiɗon leydi Mali ko ɗum saabi noon ɓe jooɗi nguɗon batu ha joni ko leydi Mali keddoɗen aseɗa hanki o yimɓe jeeyaɓe e landata ko landaka Soumaïla Boubeye Maïga ardi noon horejo jagorɗe leydi ndi e saaha laamu Ibrahima Boubacar Keita tawateɗo oɗo saaha joni e nder kasoji ɓe mbaɗi noon conférence mabɓe de presse e nder conférence mabɓe de presse noon ɓe gandina yimɓe foof yo gandu wonde oɗo saaha joni hono Soumaïla Boubeye Maïga o wona karɗo cellal no fewi o sellani kadi kala ñalawma rafi on e ɓeydo libdemo oɗo saaha joni mo tawe danger de mort ɓe erima noon laamu transition ngu ne woppittamo waɗamo évacué caggal leydi o safroyo toon e nder ɓen noon kamɓe ardiɓe kaɗo landa wiyete ka asma CFAPM ɓe kolliri noon kala ñalawma kanko Soumaïla Boubeye Maïga gonnoɗo hoore jagoɗo leydi ndi e saaha laamu Ibrahima Boubacar Keita kala ñalawma rafi on e ɓeydo tigui libdemo e kala ñalawma omo ɓeydo fojje ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni o perdi kene qiime ha kiloji nogas ɓe kolliri noon wonde oɗo saaha joni pronostic vital makko ko engagé woni tigui koye danger de mort o woni ɓe kolliri noon certificat makko de médical on certificat médical holliri tigui wonde rafimo wondi o safruji ɗi o foti safrade ɗi e folɓe safrudemo foof tawatake nder leydi he o foti ko waɗede évacué to caggal leydi o safroyo ɓe erima noon laamu transition ngu so tawi kay yiiɗa détenu woni cokaɗo e nder kasoji ma e juuɗe mabɓe yooɓe ɗaccu kanko Soumaïla Boubeye Maïga yooɓe nawmo caggal leydi walla ɓe ɗaccamo o yaaha caggal leydi e mbadi safruji koto leydi Guinée paaɗen aljuma ɓennuɗo o fuɗɗima e nder région mo Conakry wondude e nder région biteɗo Kindiakala ɓe puɗɗima toon ñakkoji gona ñakko noon tawatiri ɓe joofi ko sukaɓe yaroɓe duuɓi sappo e ɗiɗi ha duuɓi sappo e jeeɗiɗi falade oɗo mboroso biteɗo coronavirus ɓe kolliɗon ruma jarribo ñakko ngo noon ma ya tigui ha ɗo ha nogas e goo lewru janvier tawi woni fandare mabɓe kay ko ɗo e nden ya taw fodde 85%
Fouta e sukaɓe diwan o fof ƴetti ñakkoji men hano hannirtini ɓe kolliri noon équipe aji kewɗi taw ko équipe aji ñakko tafama ene jaaha tigui e nder addude so sukaɓe almuɓe sukaɓe janggata ene ƴetta ɗumen e mbaɗa ɗumen ɗina ñakkoji ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Burkina Faso paɗen ko alada hande jeenayyi lewru janvier fuɗɗoto tigui walla fuɗɗi kawguel taw ko kawguel kuberi d'Afrique ñalawma hande o noon match gadano ko leydi Cameroun kañuma fettitta e leydi Burkina Faso hollirama noon équipe Burkina Faso ɓe taskima tigui ɓe jogui jour uji nayyi tawama tigui waktuji seeɗa ko adi match o jour uji mabɓe nayo tawama ene gondi e coronavirus ko noon kadi kocco mabɓe tawama ene wondi e coronavirus ɗum ko ganduma mawɗo no fewi wonande équipe o kono noon hollirama ko ɓoyani ko e nder mintaji capanɗe nayyi e joyyi gadani match moɓe puɗɗima loggude kamɓe équipe biteɓe les étalons woni équipe Burkina Faso ɓe puɗɗima markude but ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Nigéria paɗen sagataɓe cogitiɓe ha teddi taw ko bandiji wuyɓe e dartoriɓe wujude dabaji arɓe dow motoji men ɓe mbaɗi ñande alarba e ñande alkamisa ɓennuɗo ñanguji musino fewi e nder leydi e nder état mo biteɗo Zamfara to ɓe hollirama noon ɓe mbawi toon warde fodde ken qimete temedde ɗiɗo neɗɗo taw ko jamboreɓe woni civil en kamɓe noon aseta hanki o noon gouverneur o état Zamfara yeehi tigui ha yettima e nder on ɗin nokkuji toɓe mbaɗi ɗin janguji wawi joddade ɓen witeɓe les survivants wawi tigui yewtidde e mabɓe ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Éthiopie paɗen drone woni lakon ndiwo kon tokson kon gondani e pilote kañum tigui ayni bombe mum witi bombe muɗum noon e nder camp doga molto yente Tigré hollirama noon 56 neɗɗo wasi hen fittade mum koto leydi Tchad paɗen aseta hanki o landa wiyete les transformateur ɓe juɓɓini meeting mabɓe molteɗo Allah e nder stade biteɗo stade Idrissa Mahamad Ouya tawateɗo nder ñamena lamorgo leydi ndi hollirama noon yimɓe naati ha mbi dak nder e boowal kala heewi yimɓe taw ko yimɓe arɓe kay taw ko yimɓe yiɗɓe oɗo saaha joni ko fate dialogue national woni kaldigal taw kadi ko kaldigal gonga e gonga yidde mabɓe kay oɗo saaha joni ko yo kaldigal gonga e gonga yowa nder leydi he beele kay leydi ndi ne ummo e crise beele kadi laamu ngu ene ummo e juuɗe dadiɓe arta e juuɗe civil en kabaruji men ɗemgal Pulaar kabaruji men jolam jaɓɓeri ma jaaha to leydi Chine wuuro witego Tianjin ene tawi ko wuuro tawtego e nder leydi Chine to rewo leydi ndi e oɗo saaha joni noon caggal nde teskade toon kay rafi biteɗo coronavirus e mbadi omicron ɓen namdima laamu ngu namdima dendagal 1.4 million neɗɗo tawteɓe nder gon wuuro woto kañumen kala nde keddoto nder galleji hay goto hoto yaltu ha testé waɗe mabɓe kamɓe kala pour kay anden hol wonduɓe holɓe gondani e raffion gam anje daɓodiral e nder goɗon wuuro tawtego nder leydi Chine koto leydi Pérou paɗen toon udditen kabaruji men aseta hanki o jeetati lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goom to Pérou hollirama tigui ɓe keeɓi record mabɓe to banggue kewgol raɓaɓe walla fiɗaɓe mboroso coronavirus ñalawma aseta hanki goto ɓe teskima ɓe keeɓi 16 ujunere neɗɗo fiɗaɓe mboroso coronavirus ɓe teskima kadi e oɗo saaha joni mboroso o e mbadi omicron fetta no fewi e nder leydi Pérou ñande ñalawma mabɓe record sakkitiɗo ɓe joguino ko ñande 15 lewru avril e ganda sagal noon ɓe keeɓino 13 ujunere ene fawi temetere e nogas jeegomo neɗɗo ñalawma hanki o noon mbiɗen ko 16 ujunere neɗɗo ɗum woni ko fiɗa toon mboroso coronavirus musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemgal Pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo moon Seydou Mon Ghali Abouba to karallagal ko Seydou Abouba ñalawma janggo fay yesso ma en ketto musidɗo men Seydou men Sara Ablaye Sarr ketkima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on